الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الأمين وعلى آله الأخيار وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي نوتيتي حضرة سيد الحاج محمد موسى لي caggal salminde on e bismade on e inde khalifa o e inde porte parole makko on ceerno alhaji tijani buni haaji mouhamadou moussa ly mo ngannduɗaa kañum woni ɗowo golle ziyara o e yamirore khalifa o yamiri yo golle ɗe puɗɗo so tawi allah jaɓima en mbarkinoro ayeje qur'ana hay hinno koko juutani so en timmini ma monsieur le maire Amadou Niang mo ngannduɗaa ko ɓii wuro ngo almuudo wuro ngo kono ko kanko allah totti lepol laamu e commune Doɗen mo o ƴettu konngol bismade délégation wajada saharuhu dawol liman yawi ilayhi wa bata fi turbahu nala min alulubi muwaddafi min kulli ma yarjuhu la litaqarrufi min kulli ma yahwahu dhaka ta'affufi يسرا لنيل بما يرام وفاء أعني بدار حليل دار محمد نجد لموسى سيدي وممجدي من سعيه الإسلام حيث تجددي في الدين سنته بصدق تعهدي بالحق شجت مجده وسماؤه. على كل حال كسفترد كبننا nde wonno e siftorde eɗen geɗe belluɗe ma wonan men darsuji timmuɗi ɗi ngannduɗa ɗi eɗen mbawa rewde ha mbawen naftorade gurdam men aduna e lahara. ala kulli haalin jinnaɗo men cheikh mouhamadoul haali e tuttogol ceernajo o 16 avril 1970 o waɗino martiya e ceernajo o. ala kulli haalin minen kal martiya o hayso tawi en mbawa firtude ɗum e pular mbaɗen ɗum mana tartib mo ngannduɗa taw ko bila arabiya nde wonno waktu o juutani. ala kulli haalin ko adimeɗa haala nukka ko joofade eɗen nganndi seydi alhaji mouhamadou moussa ly kana jalisan lil moustapha sallllahu alayhi wa sallam ko joddiɗo e rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ko jaadiɗo rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ko jiyannoɗo rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɗoygol e pinal fofof. ɗum tagi ina rokki dalilu celluɗo
ولخذ صاحي بعضا من أسامي الأولياء مع بعض أهل الفضل والغفران نالوا كرامات وثبتت أنهم كانوا يرون المصطفى بعيان أخذوا عن البدر المنير معارفا في يقظة بشفاهة ببيان والبدر قال ومن رآني منكم حقا رآني ليس بالشيطان حول على تمثيل ذاتي ذا حديث المصطفى قد صح عن شيخان من شيوخ العصر منهم قدوتي شيخي سعيد النور ذو العرفان منهم كما قد صح عنه مريده أعن ابن موسى صاحب الإحسان. لوكي خليفة ويتو لوكي خليفة ويتو إذا قيل لكم تفسحوا فافسحوا يفسح الله لكم وفينا والآخر وجودا. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. on bandiraɓe dental siriya alhaji mamadou moussali onon e hoɓɓe wuuro ngo suska fuuta sénégal fof janomi wiide ko afrique fof assalamu aleykum moɗon oɗon bisma ɗo yenne bismango maire wowno wonde ko bismango délégation officielle mo président Nelly e mo premier ministre Nelly kono noon nde wonno ken almuɓe ƴeeɗen ken kaygal koye galle o te kadi koye koye men enen e koye men tan gonɗi alay saago yimɓe fof bisme goto hen fof ine wiya bisimilla mum e galle mum bisimilla mum e nokku mum bisimilla mum e wuuro mum. donc so ɗum yawti ko ɓuri jojjude e haalaka henne ko bismade délégation officielle mo président Macky Sall et premier ministre Amadou Ba Nelly e gardogol le ministre Cheikh Oumar Anne. Cheikh Oumar Anne noon en mbawa wiide e gardogol ministre Cheikh Oumar Anne tan kaɗen toon nde wonno eɗen gandi enen fof koyngal makko nan ɗo e wuuro ngo lasli makko nan ɗo e wuuro ngo galle o e hoore mum ko heno jeeya yen keeɗi an bisimilla ma. omo arde gouverneur adjoint chargé du développement mo Ndar donc délégation mo arde ɗo ko région o fof wona département o tan. omo arde adjoint au préfet de Podor omo arde le sous-préfet de Gamaje Sare Mamadou Sy Mignam Sehilam en ndi dépade fof monsieur le ministre le sous-préfet tous ces jours-ci il a passé ici son temps avec nous pour entreprendre l'ensemble des travaux et l'ensemble des œuvres qui ont été prescrits par l'autorité. On m'a amené le Haut Conseil des collectivités territoriales, Harouna Kalaba. On m'a amené Aliou Gaye, Haut Conseil des collectivités territoriales, maire. On m'a amené vice-président du conseil départemental. Gaye Taïdo, Amadou Nyon et équipe municipale Kofo. Oumar Ndiaye Sall Nando, Kadiara Sall Nando, Pape Niass Nando, wonde e kala l'équipe municipale, ils sont tous là. madani wi caggal ne ñettuɗen allah juutɗen e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. o wi eɗen calmina eɗen juuro ceerno men ceerno mouhamadou nour boni haaji mouhamadou moussali. o wi omo salmina dendagal ɓesgu ceerno alhaaji mouhamadou moussa radiallahu anhu. so en mbi ɓesgu ceerno alhaji mouhamadou moussa noon ma famɗu keddiɗo mana e nder nokku mo jooɗiɗen o tawa jeyaka hen. o wi o salmini seeremɓe diwan o fof, o salmini sharifaɓe taniraɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tawaɓe ɗo fof. o salmini taniraɓe seydi cheikh alhaji oumar radiallahu anhu tawaɓe ɗo fof. o wi alhamdulillahi rabbil alamin. o wi khalifa cheikh oumarul fouti e gurnam mum rutti woni afu mum, rutti woni lomtiɗo caggal mum. taani ko ceerno hamidou mo ceerno madani to segu
Muntaka Ahmad laamiɗo julɓe nen ɗo jooɗi e dental he ene hawri mana ha joni ekkitiɗo ene ummi ha fegu o wi en calminimo en juurimomo o wi o salmini ceerno Mouhamadou Nour mo ceerno haali taaltoñoro jeyaɗo e galle o wi en calminimo en juurimomo o wi en calminiɓe Allah halfini gueɗe aduna ɗe tawaɓe ɗo ɓe hono Cheikh Oumar Anne e dendagal wondiɓe mum fof o wi ɗum ɗo ko limti ɗo ko hay sinno tawino koko winɗa o wi hadema haalde ɗum ha gaynama taw o wi saga noon da a jimani e kayit ɗum waɗi kamɓe ɓe o ardi ɓe fof on rewni salminama go e jungo ministre Cheikh Oumar Anne o wi ngol ɗo konngol noon wona konngol makko o wi sabu kanko e nde ɗo jonde o wi o famɗiri ngol ɗo konngol o wi ko almudel ɓinguel neɗagel tan ene yettina nulal khalifa seydi Cheikh Alhaji Oumar hono ceerno Mouhamadoul Bachir mo ganduɗa hande ko kañum lobti Cheikh Alhaji Oumar ko kanko woni Cheikh Oumar e nder gurdam men eɗen gaddorinuɗan mawni meɗen giɗo nokku o jeyaɗo e nokku o joom nokku o kumpitiɗo e nokku o ko heewi sabu jeeyede mo hen ceerno Mouhamadoul Madani mo ceerno Muntaka Ahmad e dendagal taniraɓe Cheikh Alhaji Oumar ko e ɗemgal maɓɓe o haalata dendagal kadi seeremɓe Fuuta fof e ɗemgal maɓɓe o haalata o wi kamɓe fof ɓe ndenndi e wondude e ardade konngol khalifa o wi enen ɓesmo Seydi Haaji Mouhamad Moussa ɓiɓɓe e almuɓe o wi seeremɓe ɓe e khalifaɓe fof en jettata on Allah holko ɓe jettadirto on Allah fiɓade on gila e gurdam ceerno men ceerno mawɗo o haa e khalifa makko ceerno Hamid haa e oɗo khalifa makko hande mo gurduɗen hande ceerno Mouhamadou Nour hay gooto e meɗen taaɓal mum yarani caggal ala ko yeeso tan fayi holko waɗi ɗum filnde ceerno o nde o fiɓat filnde makko nde o fiɓani ko ɓesungu o fiɓani ko almudagal ngal o fiɓani ko nokku o fiɓani ko diwan o fiɓnde nde ganduɗa nde ko kaaduɗo e joomiko o ñaagi joomiko ha joomiko jaɓanimo ɗum waɗi ko koyɗe yeeso tan ɓesgu makko e almuɓe makko jogii kono wona koyɗe caggal manal ngal ɗon gollal ko gollal tiɗingal gollal e dow golle ha yetti ñalawma hande o noon alhamdulillahi rabbil alamin ala ko ɓe kaala ɗo so wona aɓe yettina weltare makko e nulal ceerno o khalifa o hono ceerno Mouhamadoul Bachir e nulal ɓiyi ko gooto jeeyaɗo e men andinde en to almuɓɓe fof mbanono mbaɗon ni so piɓle fof mbanono piɓle monɗe ni so gilli fof mbanono yidde monɗe ni ɗo fof ma yaaru yeeso ɗum noon on calminama on juurama eɗen ñaago khalifa o yo Allah juurnu gurdam makko amin yo Allah hokkuma cellal amin ngam hormanelaɗo sallllahu alayhi wa sallam
o wimo Allah waɗi hande porte parole makko o ina woni ɗemgal makko ina woni jungo makko ina woni hunuko makko ina woni koyngal makko yo Allah hokku ɗum sembe hokka ɗum muñal hokka ɗum yaadene ha huufa ɓesgu ngu fof walla khalifa o huufde ɓesgu ngu ha ɓe jetto to alhaji Mouhamadou Moussa yinno yoɓe jetto ɗo o wi khalifa o e ɓiyum e dendagal ɓesgu Cheikh Oumar noɓe yiɗorino eɓe nduwo ɗum yo Allah waɗan ɗum galle Seydi Hadji Mouhamadou Moussa waɗan ɗum dendagal galleji seeraɓe ɓe fof no alhamdulillahi rabbil alamin ɓe calmini on e inde khalifa o e juurima on e inde khalifa o duwanima on e inde khalifa o assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم salmina Khalife général galle Alhaji Mamadou Moussa Ly Ceerno Mamadou Nourou ligne salminma e inde président de la république salminma e inde premier ministre Amadou Ba e inde gouvernement o fof e inde ministre de l'intérieur mo ganduɗa kanko haltina galle ɗindi nane jetti délégation gouvernement mo Sénégal a jaɓɓima amen e nder salma min jettinima dulal président de la république mo rewni e jungo premier ministre makko Amadou Ba jewrende délégation gouvernement o mo ganduɗa ko kanko premier ministre yaɓe président mbimo yo nodduɗo délégation sababu o eɗen gandi ɗum enen fof woni sababu o kammu e ziyara dara harel ene jeeya e gammuji ɓurɗi mawnude e Sénégal e aduna o fof mais ene jeeya e nokkuji ɗe ngannduɗa kala konne duwe e nder Sénégal ine waɗe ɗo ine jaaɗe ɗo kanko président o totti kam firndeji yomi haalan ɗum haali fo firndeji ko pour holtirde kanko ko ɓiɗɗo e galle o ko annuɗo e galle o ko sehil galle o ko sehil mum yimɓe galle o mi holliri nde joni laamu Sénégal kon gandi premier ministre arti premier ministre so arti kanko woni chef de gouvernement e ko manifestation ko wayni jaabi ko gouvernement koye jungo gouvernement woni gouvernement noon ko président Macky Sall suɓoto waɗa gouvernement mum nden ko Amadou Ba yamiri e inde président jomin garɗo min tawtore min e administration territoriale e directeur généraux ji gonɗe e département o fof ne tawa hen El Hadji Malick Gaye mo age ne tawa Aboubacry Sow mo Sayer ne tawa ɗum Mamadou Bocar Sall mo fond de garantie automobile et Moussa Hamadi Sarr directeur général des centres universitaires mais mi yejjitani noon le coordonnateur directeur général mo inspection générale des finances Amadou Nia hay so tawi ko o jaɓɓima amen ndema noon so wiyama woni no yimɓeɓe ndeniti mais no laabi pewdirte ɓure ɗe no pewdirte
a wallat ɗum e ndema mballa ɗum e jangde mballaɓe e ndiyam ɗum tani o wi ko ministre de la solidarité au ministre de l'élevage ministre de l'eau yoɓe mballu diwan mum kala ko foti dañde forage yo forage waɗe ɗon école aji ɗi o yamiri ɗum kala ko classe foti dañde classe wonde yo classe ƴewde ɗon kala ko abri provisoire wonno yo idde mi haali hen joni IF namdimomi ina wayno département de Podor ngoƴo mabɓe ko fewnude classe uji wona ittude abri provisoire ji par ce que hewani ɗo par ce que yimɓeɓe ne daari commune aji ɗi ne daari e école o mais alay sago ɓedde ma ɓeyde ma yimɓeɓe mbaɗe e table devant uji o yamiri kam ñine premier ministre yomin jikku e programme mo ganduɗa ne walla parents d'élèves uji e rentrée des classes o yomin ɓam min ƴeewa nomin mbaɗirta feere ha école fof kala janngowo toon yo walle no feewi e kayeji mum e dugiɗi mum pour que no gurdam ɗam serini taw wasa musde e miskineɓe ɗum ɗo ne ɗo ñaarede duwawdu ɗi fof e yimɓe leydi ndi fof min noon ɓe ɓeydi hen yo président Macky Sall ɗo par ce que omo darani leñol ngol omo darani leydi ndi mais omo darani nokku o kadi min somi ɗorima ɗo onon alluɓe e sernaɓe fuutankoɓe onon daari kam mami suus mi wiya mon duwonande président Macky Sall par ce que nden ko Sénégal duwontoɗen Sénégal leñol ngol duwontoɗen nokku o tuuta duwontoɗen e ɗum kala ñaagi ɗum e jammanu laaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗo e galle Alhaji Mamadou Moussa tawmi dey woni e sere ceerno Mamadou Nour ma taw yakar ma ɓuur hewde assalamu aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu Alhaji Mouhammad Moussa hono ceerno Mouhamadou Nour o wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. omo rutta calminaade tiiɗi ɗi ngannduɗaa ummoraade e président de la république Alhaji Macky Sall omo salmina ɗum omo juuroo ɗum omo duwonoo ɗum omo ñaagonoomo Allah yo Allah feewnanmo laamu ngu feewnanamo leydi ndi jogonoomo golle ɗe fof ko yiɗi wadde e anni e makko moƴƴo haa Allah waawa woppudemo o waawa timminde ɗum o wiɗe wonno président de la république haqqille makko seeraani nen ɗo e nder galle heen seeraani nan ɗo wondi e khalifa o kala komo waɗa walla ko galle o ene waɗa omo nela nelaaɓe makko fewde e khalifa o ɗum noon amin jettamo amin duwanoomo duwawmo alaa ɗo haaɗi golle moƴƴe ɗen waɗi ɗo e nder leydi heen haa ɗo e nder daara halay omo salmina premier ministre makko mo ngannduɗaa no wiye monsieur Amadou Ba ko ɓiɗɗo e nder galle heen ko sehil e khalifa o ceerno Mouhamadou Nour o neli ɓiɗɗo korsinaaɗo jiɗaaɗo e nder galle Alhaji Mouhamadou Moussa hono le ministre Cheikh Oumar Anne amin mbiyamo bisimilla makko o wi o neli momin yiɗi nele e amen sabu ko minen jiiɗi minen ndenndi fofof so baɗɗe nelama e ma a huɗata
a hersata ɗum noon monsieur le ministre min bismimama e nder galle ma min bismimama e nder jinnaɓe ma min bismimama e nder miñe en nder mawne en nder taaniraɓe ma e minen waaɗiraɓe ma denɗiraɓe ma ko e nder galle ma garɗa o wi min bismima monsieur le gouverneur de la région de Saint-Louis et préfet du département de Podor et le sous-préfet de l'arrondissement de Gamadji Sare amin jettaɓe o wi CRD batnoɗo o ɓe darima hen darde tiiɗde kanko sous-préfet et le préfet kamɓe fof ko kamɓe kuccodiri dendagal engagement ji ɗiɓe ƴettuno fof alhamdulillahi ɓe mbaɗi kamɓe e service aji ɗi fof o wawa limtude gendarmerie ne hen e dendagal service aji département o fof kañumen fof ƴetti engagement e wuro ngo kadi ngari e yamirore makko e yamirore lamɓe ɓe o wi omo yettaɓe omo duwonoɓe omo yetta monsieur le maire Amadou Niang omo duwono ɗum e député honorable député Demba Ba ko ɓiɗɗo galle o ene wayno ɗeɗo golle ko yooɗi hen fof ko kamɓe tabbi ɗum gila e garagal yimɓe ɓe haa e ɗeɗo caaleje fof ko kamɓe mbaɗi ɗum e tampere maɓɓe omo duwonoɓe omo wima monsieur le ministre kalifa ma Allah maɓɓe sa yeehi yaawi président de la république omo halfinaɓe Allah ko ɓesgu makko omo wiya mo kalifa maɓɓe Allah omo yetta halifaɓe diine wonɓe ɗo haa tengti e galle cheikh alhaji Umar radiyallahu anhu mo ganduɗa o wi ene jeeya e maɓɓe ko tanum laamiɗo julɗo to segu nan ɗo jooɗodi e men ceerno Moustapha Madani nan ɗo jooɗi ɓesgu ceerno Yahya Ba nan ɗo jooɗi ceerno Mamadou Adama Gaye sinno wonama khalifa o fuɗɗima jonde nde juutde e mum ene juuti e mum ɗo woni ɗo o wi ko ɓernde tan o joolori kono noon o mondi e ronkude so wonano ɗum jonde nde ɗo ko jonde makko sabu ɗo omo jogii ɗo konngol so jooɗima ɗo o wi ceerno alhaji e hoore mum fotano haalde sabu konngol makko woni konngol galle o fof kono faaɗede nde noon ne wayi ni omo andi ɗum omo yaafne e ɗum omo faami ɗum noon bisimilla makko o wi galleji seereɓe men hono alhaji Mouhammad Lamine Ba nan ɗo en bismimaɓe en mbi bismillah hono limtiranoni galleji hohoɓe diine ɓe fof naati hen ko mbattaten hen caggal jettoraji ɗiɗo ko monsieur le ministre galle o ene jogii fodde manade ko yiɗi namdade e laamu ngu faatuɗi e nder galle alhaji Mouhammad Moussa o wi ɓe bonaninoɓe eɓe mbaɗanaɓe résidence no galleji diine ɗi fof dañirta ɗo mbaɗi hoɓɓe mumen mbaɗinama ɗin résidence uji o wi haa ɗo joni so tawi ari ɓe wi ɓe tinani aɓe gandi kam suwa waɗede aɓe ciftino on ɗum
ñaago président de la république ne waddanta amen haqqille e ɗum ɗo o fewnan amen galle Seydi El Hadji Mouhamadou Moussa waɗe résidence gueɗel ɗimen ngel hande e yettude Allah komin keɓori ɗo haalde ko ɓuri koye juuɗe ma woni wonko puɗɗiɗa hen haalde galle o ala daara moderne woodani o wiyte eɗen gandi duuɗe gonɗe ɗo de ɓuri temen ɗiɗi duɗal walla temen tati ni fof ɗo woni source o ɗo janggata ɗo woni base mumen kala hen ɓaaɗo koye maɓɓe ɗo arata rutto yaha Dakar to Ceerno Madani waɗa hen tampon duwane ɗum ɗo noon ene namɗi ɓeydo waɗede modernisé mo ganduɗa taw ne waɗi pinal ne waɗi métier ne waɗi fof aɓe cohli ɗum ko heddi ko koko dande maayo ɓe ko haalano ko rawda Seydi El Hadji Mouhamadou Moussa wuro ngo nan tan ñamto e maayo o ɗum ɗo ko ngoƴa amen ne président jooɗi ɗo Ceerno Madani wi ɗum ko doléance am min haalanta ɗum président de la république kañum haali ɗum o wi ko noon enen tawanoɓe ɗum ne woodi amin keñori ɗum amin jiɗi wallede e ɗum ko wona ɗum ko électrification o ene waɗi caɗeele amin ñaagui ballal ko heddi ko en jiiɗa juutnade eɗen jetta délégation ngaji garnoɗi ɗo e service aji garnoɗi ɗo suskanaɓe to banggue rew e ummiɓe to Mauritanie fof eɗen jetta ɗumen e alɓuɓe ummanoɓe toon fof eɗen jetta ɗumen eɗen duwono ɗumen banggue Sénégal o délégation ngaji e suska Dakar délégation Dakar e dendagal presse garnoɗo ɗo e radio ji ɗi fof ngari ɗo ha tengti noon muqaddameɓe galle o kadi alhamdulillahi rabbil alamin hay hen goto mankani ɗo arde e dudal mum arde e yimɓe mum e almuɓe ɓe e dendagal hoɗɗiɓe ɓe ɓesgu ngu fof ene yettaɓe ene duwonoɓe khalifa o ene yetta on ene duwono on ene ñaagono on Allah yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri